Ngol ɗon dartirgol ɓurno kam musde e jamono mo liggotomi Oumar Ɗo hande e ɗoɗo o yarete aduna Allah o fof guiddi fayi e réseaux sociaux ha tengti e génération duuɓi sappo e naggam ha tengti e onon rewɓe TikTok e ko nandi hen moni fof hande nena e réseaux sociaux ene waɗa ko weeli ɗum ko ɓuuri hen ko hawnade saaha foof bettisaji ene jiiye hen ko boneji kantoriɗɗi mana ene jiiye hen neɗɗo waɗan filmito walla waɗa ko gueɗe ɗe ganduɗa mana kantoriɗɗi waɗa ɗum distribué e Facebook walla TikTok walla holɗo jiiruɗa ɗum Oumar machallah naati toɓɓere nde ganduɗa nde machallah ko toɓɓere wonde e jamanu te koko ganduɗa ko hande ko actualité oɗo actualité en ganda ko holon ane waɗata fin ha goɗɗum ara woni réseaux sociaux goɗɗum arata Oumar réseaux sociaux so tawi tan ko moƴƴere tahma ummade tuba koɓe koɓe mbaɗi kone an eɓe gandi ɗum de par ce que wonto natta ma wiye validé ma wiye ok ma wiye annulé donc fofof hollete ko an andi noon ɗo jiɗɗa nadde ɗo hono min Mariétou Gadio mboɗo jogui TikTok min mboɗo jogui TikTok mi waɗat des vidéos mi nanna TikTok mais wona vidéo ji mi waɗat sañsa ha fewa mi nanna petit thème mi nanna hen comme en cas où ma wod natɗo hen ma wod ko heeɗi hen daña hen gandal jabto kam ko ganduɗa ko minnen mami daña hen gandal min ko ɗum nanni kam e TikTok kono aɗa naata e TikTok Oumar a ancat ni ko fayi ni e téléphone saka noon réseaux sociaux téléphone e hoore mum a mbiyata ko an sa reynaka accat téléphone ko saabi ɗum par ce que ma yi hen ko welanima Oumar jeeya hen ɓe ganduɗa ɓe koko ɓortoto ene pilma koye mumen mbaɗani attention jeese mumen nana jalta walla ko kañum en teyi guila e mawɓe en wona sukaɓe tan de guila e mawɓe mbimami lelo e canapé ji mumen ɓooyani ɗo henna ko kalanmi ɗo ko min kala ko mbaɗa haala mi haaltani ko ɓooyi woɗɗat ɓooyani haydara mawɗo kellifaɗo mo ganduɗa ana wadde ko joom galle ma divorce guila e duuɓi a yiiɗi ɗum rutto hen kono lelɗa e canapé ma lelɗa e salle ma te an aduna fof ene anduma te kadi ka jeeyowo aduna fof ne andi yeeso ma joɗɗa jogoɗa téléphone ma aɗa waɗa marchér bio aɗa waɗa des choses vilain jaaha mbiya ko kañum neldata cukalel ara waɗa ko way noon neɗɗo wara nanna jiiya neɗɗo ne fiye hane maaya gara darɗa ole balla ɗum pilma nanna hunde fof joni kala ko hocca Oumar Doro komi ko moƴƴe ko boni rendine ɓafte haɓɓe ha tiiɗa waɗa e mbuus nanne e réseaux sociaux tase te ene waɗi kadi Oumar ko ganduɗa ko min ɗum ɓuurimi hulde ni Oumar ɓuuri holɗum te pourtant fotani wonde par ce que koye diine jeeya an jiiya hunde ko faye diine walla kaala hunde walla koyɗa hunde ko faye diine mbaɗa ɗum publier nelda ɗum Mariétou Gadio Oumou Sy nelda ɗum Mariétou Gadio taw Oumou Sy neldama wiye yo wat distribuer 30 personnes capantata yumɓe walla yumɓe nogas walla yumɓe joyo ok d'accord aha Oumou Sy kañum hula nelda kam ɗum mi hetto audio ɗum ɗo sa hettima ɗum patati patata ma dañ ɗum ɗo kono sa neldani ma Allah torkine ma nelaɗo waɗi ni ma nelaɗo waɗi ni Allah torkinani hay goto ko enen torkini kawe men nelaɗo torkinani hay goto nen kañum ko taka enen tahi ɗum ummade torkinani hay goto ko enen torkini koye men min somi fuɗɗima heɗade ɗum somi andi to fayi tan mi ñifat mi waɗa supprimer tout te mi meeɗa torkude hen mi meeɗa yiide ko hulɓini kam ñande mbanmi ɗum effacé nde somi lelima jamma ñande hen ɓuuran mi ɗanade hami hoyɗo ko weeli haydara ɓe ganda kamɓe waɗoɓe ɗum ɓe ganda haydara ɓe mbawa ay wawɓe nana jooɗi rukkuji mumen ene jooɗi Mariétou Gadio nanat tan yahtoon kono ɓe mbatta publication e mabɓe haydara wonoɓe ɗo hen ene mbiya komi cafrowo naggam komi bawɗo naggam haydara ɓe mbawa non ɓe ne mbaɗi hen wawɓe Mariétou mbimami bawɗo min mbaɗa andi Oumar kañum mbaɗi hen wawɓe kay mbima min aɗa wawi noon woda hen mana ɓe mbawa to ne mbaɗa tappalagal beele ne gande mbima kam ne waɗi hen wawɓe kay ay wawɓe ɓe nana jooɗi mbaɗi wawɓe de kam non ene waɗi wawɓe mais nana jooɗi Oumar wawɓe ɓe nana jooɗi jahane téléji ne mbaɗa bel
ene kollira ene nodda ummusi joƴƴini ɗum totta ɗum micro wiya haal yoɓe réseaux sociaux ɓe goni koye fijirde ɗum te wona pour fijirde ko pour liggey tiktok hunde foof nani hen ƴettoje yumma ƴettoje baba jamma e ñalawma pour lan enen woyɗo ko kalta ko woy ko ñaama woy ko yara woyɗo lela woƴani en joni woy troisiéme mandat eyyi joni aɗa holko woƴi en hande de ma en jiilo ko kalɗen ene en donkani ko kalɗen de donkuɗen koko ñamɗen kono hande marita gajo so yiiɗi wadde ɗo hen provoqué Oumar ko dorkumi par la force mo waɗata provoqué mi bonnuma ha bona taw noon ɓurɗum moƴƴude leñol ngol ko an sa subama ala keddoto Oumar Doro mareta émission men ari haɗo haɗanno ko welem mawɗo kadi e joddadema ɗo henna e Oumar Doro Coumé taw koye émission men Sénégal men e Windere TV ko welema mawɗo saabu jeese e gowodirɗe gannodirɗe kuccodirɗe ɗo henna en dewdi e nokkuji kewɗi jarani keɗen mbaɗa hen commentaire ene jeeya ko ɓuuri e wadde en marqué nde gonduɗen e satude gonɗon Top FM Horizon lebbi limtinɗi e ñalawma goto mbaɗɗon rappel kalis moɗon foof ari lawol gotol ndewɗon galle mbaɗɗa kalis ma ni pawɗa yeeso mbiɗa ɗum ɗo woni komin mbaɗa rappel te kadi ko kalis kewɗo mbiɗam sa yiiɗi ƴetta foof nawa mi fada salaire goɗɗo lewru wondu aroru sa yiiɗi kala ko belɗa ƴetta hen ɗumne kadi vraiment mi weltima on ñande saabu mi andi tigui rigui aduna bonata bugu hay so aduna wawa moƴƴude bugu aduna bonata bugu aduna wodat tan bonɓe 100% ɓe bona 50 ɓe bona 0%. yalla ɓeydi suura e suurare mbaynoɗa bandiraɓe waɗa ko ñaganɗa Windere TV kadi mbiya bandiraɓe hewɓe nana e réseaux sociaux ji ɗi a yiyat neɗɗo waɗa réalisé vidéo muɗum moƴƴo au lieu que liira ɗum e lien mo neɗɗo o neldi o non a waɗa ɗum téléchargé mbaɗa ɗum partagé e banggue goɗɗo donc aɗana waɗa déstabilisé ko neɗɗo o liggoto ko mbacciɗa bandiraɓe mbaynoɗa Mariétou. Merci beaucoup Oumar Doro Coumé ODK 24 kara sehilam min wiyata babam mawnam donc ko mbiɗa ɗo henno koko an jeeyi Oumar sinno ko sagam sagga subaka mi dawat mi addanma hunde fof par kala ko dañmi caggal Allah caggal duwaw nene e baba e bandiraɓe caggal ceerno mane e caggal sa neno yam bandam dendagal galle o foof caggal ceerno mane mo ganduɗa o kanko taki garangalam e radio kanko taki ha gandumami kono min nimsani Oumar min de mi yawanima sa yawaka kam wallahi mi yawanima hay seeɗa mi yawma noon kemelam joni mi yawma quoi komin kemno ko somin keewi ɗum ko caggal Allah ko an par ce que ko heewi rewi ɗo henna Oumar a haɗanno hoorema totta kam am dañ ha joni ne kay ha joni te sen gummima ɗo henna ma memba pooso totta kam e canke makko 1000 francs sandiga ɗum noon ko weltare e weytare ɓuuri 1000 francs ɓuuri 1000 francs elle ko 3000 manque de 100 francs holde e canke ñande certeten mata syndicat eɗen coota guerte nde 5000 manque ɗo dokkuɗa kam Oumar ka baɗo ɗum a Oumar hoto waɗam ɗum ɗo wayi mi laaɓi walla tan eyyi ko weltare tan Oumar Doro e Windere TV e yewtere men Sénégal men min sah Oumar mi arata Sénégal meɗen e nder Windere TV tawno ndeysan Oumousi ko ɗo woni Oumar Doro Coumé en jii kadi la gazelle la gazelle de quoi de Windere TV de Bosséya donc ummuni ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo mo ganduɗa ko an teki kam andudemo kono guila min gandidiri ha joni so yi kam ko hayyo seydi Sy yo gurdam ma juut Allah accinma e ɓesgu ma sellina sembina dande ha ko jiɗɗon e Windere TV foof Allah yettina on ɗum ɗon Oumar Doro jiɗi kam jagganam ummu no feewi ummu jagganam Oumar Doro Coumé nde tawno ndeysan Oumar wonɓe o hewɓe o waddi kam te kala no waddi kam e mabɓe o wiyata kam ko mareta hoto aduna dillin on to aduna jahis on minnen ko ɗum mbiyanmo ɗum noon Oumar Doro Coumé nan ɗon Windere TV ononne Allah yettama on jarama vraiment Sénégal men woni émission o ɓe ganduɗa ɓe kadi vraiment Oumar ɗum ɗo so waɗama logé e YouTube enen poti wadde no wiyatano kadi abonné mbawen wallidde Windere TV sen balli Windere TV wona Oumar Doro Coumé balluɗen de badduɗen ko leñol ngol nde tawno ko gandal ɓe nanata e nder Windere TV marita gaji ma ƴettu hen gandal goɗɗo ma ƴettu hen gandal mbason wadde téléchargé oɗo mbaɗa ɗum partagé pour hettade pour rien que pour añde
ɗum ɗoji moɗon gasa ɗum ɗon fof ko wasde wallude neɗɗo o balle neɗɗo o mbaɗon abonné jeeɓon ɗum e lien o direct gandon ko haali ko yo jara noon ƴetton temps mon son gala daroɗe han dañɗon temps fof ƴetton ɗum par ce que nanton ne waɗi losé iwata abadan dayiman tappat no cohluɗon fof son tappi Windere TV inde mo jiɗɗon émission muɗum heɗade o son bindi inde muɗum yaltat tubako Allah yettama jarama tubako jarama ne tawno ko kanko addani en ɗeɗo kaɓirɗe ɗum noon dendagal biyo wimami min Marietou Gadji Demba Gadioɓe mi yetti onon kala Oumar Dodo komi merci encore une fois mi weltima no fewi vraiment mi weltima doole ɗum noon Allah jarama on jarama jewte baɗɗe fayida e thématique uji mbaɗen invité yumɓe ha heewa aroɓe ne gadda ɓe ganda ko dañal ko nanal te kadi taw ko gandal dañetene muɗum min Marietou Gadji Demba Gadioɓe rendez-vous hakkude moɗon e yam e Windere TV e yewtere meɗen Sénégal men